بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. bandiraɓe on calminama, on juurama, on du'anama, oɗon ñaago e du'awu. wala kulli hal eɗen mbaɗa présenté wu wondeno sen biyeteɗo Jamil TV mo ganduɗa hoorema directeur Oustaz Salih Dia woni hoore nde. en calminimo, en juurimo, en calmini dendagal eɓe gandanɗa hoorema eɓe jeeɓa Jamil TV gila en nder leydi ha e bowal leydi fof. min calminiɓe. miɗen gara e émission mo gandanɗa hoorema thème o eɗen mo mbaɗa e nafoore julde. eɗen mbiya alhamdulillahi alhakim. en jetta Allah tabaraka wa taala alhakimi fi khalqihi wa amrihi. ñeññuɗo e tagore nde kanko Allah tabaraka wa taala, kanko woni mo gandanɗa hoorema omo ñeññi e tagore he e yamirore makko. alqawiyu fi akhzihi wa qahrihi. o woni mo gandanɗa hoorema ko cembinɗo e nangugol makko, ko cembinɗo ha joni kadin e polgu makko. kanko Allah tabaraka wa taala kanko woni shar'inɗo al ibada sara'i'in liyanalu biha ala a'la darajati. o sar'ini ibada o sar'ini kadin julde ko ha jomum en keɓa darajuji towɗi. so waɗi kadin o danda hen kadin sabunde julde nde o danda hen minal halaki e halkar waddarakati e lepte. eɗen ceedo noon wonde no ala deweteɗo illallahu wahduhu, so wona kanko Allah tabaraka wa taala, ko kanko tan woni deweteɗo. on Allah noon la sarika lahu, dendidiɗo Allah nambo, zulfadili, kanko woni joom ɓural, kanko Allah al azimi mangal, Allah ko joom ɓural mangal. wal khairil amim, o woni ha joni joom moƴƴere hoftidinde nder e boowal. eɗen ceeɗo wondeno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo makko, ko nelaɗo makko. kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko woni al mustafa al karim. caggal ɗum noon nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, eɗen mbiya yimɓe ɓe ko Allah wino ko ittaqullaha ta'ala, kule Allah towɗo o. kule Allah towɗo o
so waɗi wa aqimu salata ñimno julde sabu julde fa innaha umudu dini ay julde bandiraɓe julde ko ɗum dosgal julde ko ɗum dosgal e diine julde ko ɗum dosgal e diine julde noon huwa al ahdu allazi bayna al muminina wal kafirin ko ahdi mo gandanɗa hoorema ko kanko woni gonɗo hakkunde julɓe e heferaɓe masalan kala mo gandanɗa hoorema a wona julɗo an kontetata koto heferaɓe ɗum taki nelaɗo sallallah alih w sallam wi al ahadu allazi baynana wa bayna al kafir assalat aadi wondi ndi hakkunde meɗen e heferaɓe ko julde joni noon o wi wala hazza fil islam geɗal ala e nder l'islam liman taraka salati mana gaccuɗo juulu on dañani geɗal e l'islam ɗum taki noon o wi kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi aqimuha bi fi'liha fi waqtiha mana ñiɓne julde golle julde holto golloton julde fi waqtiha e waktuji muɗum waktuji muɗum be jami arkani ha non e dendangal jogdi muɗum e baɗɗiɗi muɗum sabu julde koko dañi farillaji ina dañi sunnaji ina dañi wujub mana baɗɗiɗi ina dañi alfadail ina dañi ɓure ɗum ɗon fof noon ɗum taki o wiya neɗɗo yo timmin julde timmina arkanuji ɗi timmina baɗɗiɗi ɗi timmina sarɗiyeji ɗi sabu ina waɗi sarɗiyeji la kulli hal nden noon waɗɗi neɗɗo somo tottira njuulu ɗum taki nelaɗo sallah sallam wi itma innu fiha masalan kiɓindoɗe e njuulu julɗo sono juula yo hiɓindo e njuulu muɗum so darima yo ande ko yo nandu e dariɗo omo juula so nangi koppi yo nangu ko dariɗo omo juula so sujji yo nangu omo juula wa ala kulli hal yo nangu omo juula yo nangu omo juula so darima kala jiiɗomo yo andu omo juula so darima yo andu omo juula so hiɓindima yo hiɓindo so turimane yo hiɓindo ha kala jiiɗomo tan anda omo juula wa ala kulli hal ko ɗum taki o wi itma innu fiha kiɓindoɗe e nder julde kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓinegol ngol noon ko fil qira'ati warruku wassujud yani e jangde he yo jangde nde won jangde sellunde wona jangde nde gandanɗa hoorema wa ala kulli halin sarɗiyeji ahkamuji qur'ana ɗi fof eɗi naati e nder jangde he ina woni jangde sellunde la siyama noon fatihatul kitab ko ɗum farilla e njuulu ha gandanɗa hoorema so ɗum boni walla so ñawi tan njuulu ngu na wawi bonde ha fatihatul kitab koko foti
sellu. Wal qiyamu darnde ma saɗa juulani yo hibindo. Wal qu'udu yo jonne ndene. ɗum taki ɓe mbi fala salata liman la ɗumaninata la. Mana mbo hiɓindaki on ala njuulu. Fala salata liman la ɗumaninatu lahu. Fal musalla qa'imun khasi'un. Masalan juulowo yo won dariɗo o wona kulɗo holko hulata bayna yaday rabbihi hakkunde yeeso joomiko. Omo wayno omo huccite Allah tabaraka wa taala. Allah ina yeeɓa mbo ombo yeeɓa Allah. Allah ina yi'a mbo ombo yi'a. ɗum taki juulowo o ko yo waddu e kulol Allah. Masalan technicien omo kam waɗa signalé calmini fofen en juurima fofen eɗen ñaago Allah Allah waɗana en moƴƴere. Min jetti fofen noon ɓe ganduɗa hoorema eɓe jeeɓa Jamil TV, wonɓe e nder Bowal yo wonɓe e nder leydi he yo wonɓe e Bowal leydi fof. Calminama on duurama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.